Jogitem Fulbe TV télévision ngangonde ten golle Fulbe TV laata ke golle moƴƴude jogitem Fulbe TV télévision ngangonde ten sayoten Fulbe TV wari kam ɓamtawolde men Fulbe TV wari to men Fulbe TV tikkama ngam hanga hawta hoore men Fulbe TV wari to men Fulbe TV ɗantari konde welna ɓerɗe men Fulbe TV wari to men golle Fulbe TV teddinoyi Finaa Tawaa men golle Fulbe TV laatake golle moƴƴude jogiten Fulbe TV télévision ngangonde ten Fulbe TV ɗon holla binegaɓe. alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم وصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي القيوم ولا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما لم يلد ولم يولد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي فعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تفعلنا باب الشر والتعسير وتكون لنا وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. haray allahumma amin haray hiɗen anndi sen fottiɗo ko maaɓe sannayen ɓe wernayen o fari so yiɗen ɗo hino ɓurti hiɗen jooɗi ɗo no waɗi doyi ko ɓay laamu no woodi ko ɓayden o sannu en officially continue programme o alkali wasu أعوذ بالله من الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين شكرا يا إمام almamo e men duwa alama duwal jabila ala nin kila horomoto bilum lunnati maya lon ka ke tanye luntan ma balati bi mem ke tanye comme nene ma yolo mu nyinti nyim bankun kan jang mbe alfal danila ala kan kila kan meli benta jang i besin so duwala banko e isi duwanye na nyaton koli e maralo fala sa sonandi kabo satio alfal bulu pondin kewlo bulu anin satio banko alfal bulu sefola katanna ciamano la area council anin tanko bunda molo isi kontondiro frandi nyen na gouvernement men keta Ousmane Bati o kamala be tendiro ni jeyro kala dun dawlen be bismillah la banko kan jam be bismillah sato kono ja wasu kono jang mo be isi katu isi duwala falasin so manta be on la banko kan nyaaton kol falasin so shima ni jara kendani harje be on la kantan ka suturoma kan so suturola kantan ka setanoma allahumma salli ala muhammad na gofano be jas kontondiro sindi nyen na president ba ma men keta president alhaji docteur ya balamin keta wasu alkalo allahumma salli ala muhammad anaare tabital Pulaagu holko woni eɓɓore tabital Pulaagu wona tan yo en kawruɗo jewten jehen ala tabital Pulaagu wonko ummani tabital Pulaagu e won miijo ngo jogui won eɓɓore nde jogui joni noon bambaɗo mawɗum bisimilla maɗa e calmina Pulaagu o bismuna on saaha mbawen yewtude Pulaagu o no hannirta ni e alhaji Sidi Déme min calmini Pulaagu o noon e inde laamiɗo nokku o on woni père Malede Eggudu min calmini Pulaagu o e inde alhaji Dramé Samba alhaji Jolfal min calmini dendagal ɓi pullo taweteɗo ɗo ba Amadou Tukkal ma en gartoy hen ɗum noon bisimilla ma bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim sallallahu alaihi wasallam caggal yettude jomiraɗo joom bawɗo yettude yumma e baaba e yettude sek siraji diine
yettude ceerno meɗen kalifa men ceerno alhaji amadou tidiane ba e dendagal moƴƴuɓe allah ɓe e yettude hoorejo tabital pulaagu leydi gambia alhaji sidi dem so alhaji sidi dem innama afrique fof innama so alhaji sidi dem innama pullo to woni fof e nder juuɗe baba hen a innama saabu kala ɗo pullo wonno hande tawi ari ɗo sababude nodade nodade makko en calmini son excellence président alhaji adama barrow e dendagal gouvernement Gambie en calmini son excellence monsieur Basirou Jakar Diomaye Faye mo leydi Sénégal en calmini président son excellence monsieur Oumar Sissoko Mballo mo leydi Guinée en calmini dendagal Afrique hay goto en goppani en mbawa junnade noon mbiɗa ko holko woni tabital pulaagu puɗɗoro ɗen ɗo tabital pulaagu ene waɗi ko haalete ene waɗi ko gollete ɗiɗo comti de ko alhaji sidi dem kanko ñootiɗi o wi labbo dikko pullo samba bambaɗo demba ko enen puɗɗodiyo gila hanki gila nde guri e condi nde ha ñalawma hande o kanko de o woppata Finaa Tawaa makko tabital pulaagu ko yahata ko eɗen gandi ko wayno professeur Fari Silaka en nan ɗo ko wayno ɓeene waaɓe noon maɓe kaalanen enen garɗen ko bismadi goto fo yaltina gandal mum bakali tukali calmini en bisimilla pulaagu ɗum ɗo ko bismade pulaagu o tan kono ma wammaɓe gartu mbaɗa golle mumen mbaɗa Finaa Tawaa o kala naalanko gonɗo ɗo kadi heɓat fodde mum emin cofti hannde sabu en jiiɗo maatuɓi Mamadou Alhaji Madou Demba Thiilal Kande Bari tabital pulaagu noon so jooɗima e leydi Gambie yo Allah yurmo yaafo Buuba Maygel Balde kala mo golli ko ma haale ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe ko arnode tan bismade min guddita kala mo min ndewane indi mum mamin gartu yeeso seeɗa hollirde Finaa Tawaa o ɗum noon bisimilla mon ɓiɓɓe fulɓe aray ko woni député secrétaire général of Tabital Pulaagu international représente sayles mawɓe sannusi ɗiɗaɓo e programme Tabital programme haray sen hewti ɗo e nodday lanɗo men on chief Pierre Ba yo mbaɗ mbaɗa statement mi jooma saare on wasu ɗo mi salminima mi salmini kala jooma saare arɗo ɗo e iwri ñaani walla e CRR Nord mi salmini fof debbo e gorko suka e mawɗo mi salmini leydi kansulo o e kansuloji ɗi fof ɓe andanta ngari ɗo e nder région o mi salmini tapital Fulaagu yeesojo mumen gonɗo ñaani e wonɓe CRR Nord fof mi salmini comité ji mumen mi salmini regional gouverneur CRR Alhaji Ousmane Ba mi salmini boss mum honorable gouverneur URR Samba Ba e mi salmini ɗum no bete mi salmini honorable Sekou Mballo mo gandanta iwi office président on kadi ɗo mi salmini ɗum no bete mi salmini min on hoore am jombajjo am Kadiatou Sow mi salmini ɗum e mboolem jombajjo kala jombajjo gonɗo ɗo mi salmini ɗum ha hoji ɗi ne jejjitaka mi salmini yuutji ɗi fof mi salmini jaliɓe ɓe fof mi salmini hoorejo mbo leydi tapital Fulaagu mbo Gambia woni honorable Alhaji Sidi Dem e comité ji muɗum fof woni he région he woni e national he mi salmini tapital Fulaagu mbo Sénégal Sarlion Mali Guinée Bissau e Burkina Faso mi salmini fof kala mbo gandanta ari ɗo e kala mbo gandanta iɗo yinno arani mi salmini kala ɗo pullo wawi won e aduna he fof mi salmini ɗum mi yetti ɗum miɗo du'ano arɓe heɓe garani ɓe fof yo Allah waɗan enen fof jaam te mi weltima no bete woni chef Alhaji Mam Demba Diallo mbo Saloum Same chef Demba Sy Oppa Saloum chef Dawda Yaw Ñaali Dia chef Ali Dié Touré Balangar walla Lowa Saloum mi jaari onon fof mi yetti on te miɗa andi jaliɓe amen kadi iɗo ɓen jaliɓe mi jarniɓe saabu ɓe koɗi ɗo jaru belɗo mbo gandanta o min mbayrimo nan te tapital Fulaagu e ɗi kolli i tawa hen saabu ɗi ko jaaɗi ha ɗi kaybi majju kono si oɗon ɗi pindina yimɓeje ɓe gandano ɗum kadi min beltima e ɗum kono miɗen mbiyay mbolongo fof bisimilla i woodi ɗo wonɓe ɗo no pamirɗen ni ko enen he mumen koddi te en mbawa yaha caggal mumen
ɓe mbawa ya caggal men seɓɓe iɗo jolfuɓe iɗo mandiagoɓe iɗo sarankulleɓe iɗo leƴƴi ɗi fof iɗo kono ɓen fof i mbiya bisimilla mumen ha ɗo ɓurana ɓe to ɓe giwito GRTS e kala mo gandanta ko mobile tamɗa walla ko cakowo kibaru min mbi'ima bisimilla moon regional chairman mbo MPP on kadi arino ɗo jungo mum arino ɗo te kono miɗo ɓuuri yakor woodi ɗo o yawti ɗum woni Alhaji Sadj kamne min calmini ɗum o ala ɗo joni ni kono jungo muɗum ari ɗo ha heewi teɓ kono min jaari ɗum he kala mo gandanta iɗo anniya moƴƴo walla iɗo haali haala moƴƴa walla iɗo waɗi baɗate moƴƴe min calmini ɗum kono hen ngol salminagol ñaani fof e CRR no fof e région aji ɗi fof min ƴetti salminago ɓurgo ngo mawnu min pawi e gouverneur CRR e URR ɓe jottinana président Alhaji Adama Barrow sabunte kala ko jiiɗa ha wiya weeli si weeli rek caggal Allah ko laamu te enen fof eɗen pelliti laamu président Adama Barrow ko jaam e cellal e ɓeydare ko ɗum joɗoriɗo joɗorani ɗo a haalta ha jettitoɗa ɓawoyo a paari nangge a haalta ha kula a lelota ko ha kula a miijota ko hay hunde si wona jaam ko ɗum taki mbo kala i heeɓi firi mbo kala i haala ko yiɗi mbo kala daroɗo yiɗi mbo kala waɗa ko yiɗi kono président Adama Barrow miɗen ma duwano miɗen dewna ɗum e gouverneur ji ɗi e Sékou Mballo ɓe jottinana président o ɓe ganda miɗen tini oye tini ko programme mbaɗatɗo ɗo so miɗen ɗum duwano min beltima on jarama Jeff ala barka dendagal bandiraɗo garɗo ɗo a are jaam ya hoote jaam aɗa sawnodiri e hoorejo tabital Pulaagu leydi Guinée gorko pullo tiɗɗo gorko pullo dariɗo gorko pullo gollanɗo leñol ngol aɗa sawnodiri e hoorejo tabital Pulaagu leydi Sénégal e Boubou Sangol mo ganduɗa wonko gollani leñol ngol aɗa sawnodiri e professeur Fari Sillar Ka gorko pullo mo ganduɗa golli ko tiiɗe e Boubou Sangol noon ganden o windi jofte 49 bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe aɗa salmodiri e jinda demen aɗa salmodiri e defa wan en ɗum noon e Amadou Tunkal Malal bisimilla ma kuccita e Alhaji Sidi Déme ma taw koye makko garaten joni e wambaɓe Alhaji Sidi Déme e ya jogoro jaam Alhaji Sidi Déme ya liiru jaam pullo joom wuune gorko pullo dariɗo yo fulɓe ndendu pullo kaalowo e nder bureau ji nane hakkunde ma e son excellence Alhaji e Adama Barrow mbiɗa soyno noon ceerno Ousmane pullo joom barke o mbiɗa soyno ceerno Mamadou Siddiou Kahel mbiɗa soyno kajjato Alhaji Falay Sadio Alhaji Falay Sidi Déme lappol seede Pulaagu settima darde ma ko yo fulɓe ndendu yo fulɓe janggu yo fulɓe gollu ɗum noon bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe ndenten janggen gollen ganden ko ɗum ɓamtata en te kadi woto kastiren Pulaagu ngu kaalen ɗemgal men e jeereji binden ngal mbaɗen e bitikaji saabu jinda demen mbi so tawi woni ka ɓi pullo aɗa e kosam aɗa yeeya woto wat hen netto wat hen kosam belɗam saɗa yeeya ko wiyete follere woto windu pisab wiiko follere e Alhaji Sidi Déme Sidi Jala ñague ñawde ñalade gueeƴ baban maaje e gueeƴ taɓotako tarotako albarka e leydi Congo albarka nayyi ɗi hakkude ma e wambaɓe Alhaji Sidi Déme albarka kalisaji ɗi hakkude ma e wambaɓe albarka ñande teɗ house hakkude ma e wambaɓe e Alhaji Sidi Déme duwaw o jabama tabital Pulaagu tabitiɗo e leydi Gambie Alhaji Sidi Déme min gandi aɗa jogui jingoɓe saabu alhamdulillahi rabbil alamina Allah ko labbo woni dikko pullo woni Samba bambaɗo woni Demba dunel fuɗɗinayi jallinguere fuɗɗi gaynaka suko hoorejo tabital Pulaagu leydi Sénégal bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe so wiyama pullo so yooɗi wiye nande pullo so suusi wiye nande pullo ɗum noon tinnoɗen ko wanno en fulɓe ko miccitoɗen mama en tinnoɗen ko wanno en fulɓe ko holko wino en fulɓe hanki pullo andirano hanki ko ndimya pullo andirano ko cuusal pullo andirano tigui tigui ko hulde gacce e suusde mayde en calmini kadi dendagal leƴƴi tawaɗi ɗo e leydi Gambie dendagal cooso hen dendagal joola hen dendagal sarakulle hen nde wonno e alhamdulillahi rabbil alamina Allah annabajo o nde wasi koddigal nde o wi ko tiiɗa e koddigal ha annabaɓe cikki so neɗɗo maayi e ko hoddi ɗum benata ɗum joni noon
ma en gartoy ko arnode tan bismade e sidi dem e horejo tabital Pulaagu leydi Sénégal Boubou Sangoɗo e gorko mafo mo ganduɗa wonko golli albarka jawatine ma kay wona yaware ine kay wona yaware ko fe kay wona hutade wali tam kay yurminima hakkude pulo e bambaɗo kundimagu kay wawi parniɗo pullam kewgal kay wawi terero an fo wawi bambo nayi mbawi pulo wawi bambaɗo tabital Pulaagu kay wawi Pulaagu joni noon eɗen famno bandiraɓe seeɗa en kalino nane holko woni tabital Pulaagu ganden tabital Pulaagu haɓoto ko majjere yo en janggu so yimɓe janggani koko laamete janggen saabu eɗen gandi aduna o weeli metti ko janggoɓe gardoto sa yeehi jamaji ko janggoɓe gardoto toon sa yeehi bureau ji ko janggoɓe goni toon tabital Pulaagu haɓoto ko yon yiw e ceeral ndenden nanggodiren ganden so yimɓe ceertiɓe leefat wadde emin mbasiyo kala ɓi pullo gonɗo e leydi Gambi sa alano e tabital Pulaagu tinno cooda kartal maɗa jeeyɗa e tabital Pulaagu ganda tabital Pulaagu ari ko yo en jiidu yumma jiiden baba e Bamar Tukkal mi haalde darame Samba Alhaji Diofal o wi ba kalir Tukkal e min jetta Pulaagu Gambi kono mbiɗa yetta Alhaji Sidi Déme saabu darde Alhaji Sidi Déme e tabital Pulaagu mindere fof settima lappol seeɗa Pulaagu noon somin kooti ha jungore saare Samba Ala won min jiidi Alhaji Jibi Alhaji Batu en e min mbawi wiide min naati tabital Pulaagu Gambi a'udhu billahi minas shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah e nelaɗo muɗum baɗanɗo en koyen mbawa waɗan hoore meɗen tawnuɗo en ndeɗo ñalade toɗɗiɗen nde ko woɗɗi bo Allah acci en ɗo so accidi ene cellal accidi ene bawgal accidi ene yiɗde yiɗande ha taweɗen ndeɗo ñalade nden en jetti Allah en jetti jifnaɓe meɗen en jetti sernaɓe meɗen so ɗon yawti eɗen calmina jama ko hawri ko ɗo foof debbo e gorko suka e mawɗo foof eɗen calmina en calmini laamu Gambia foof eɗen ƴetta salamu laamu Gambia eɗen ɗum pawa e junngo honorable Sékou Mbaalo o yettinana en ɗum président Republic of the Gambia Alhaji Adama Barrow eɗen ɗum calmina ɗen ɗum jetta ɗen ɗum jarna en mbawa fuɗɗor yettoro hay goto mo wona Alhaji Adama Barrow ko waɗi enen puɗɗora yettoro Alhaji Adama Barrow ko jiɗɗo ngol leñol ko ponkuɗo ngol leñol ko battorɗo ngol leñol kala ɗo ngol leñol woni mbo en acciti hakkille mbo en yaadi kala komin mbaɗata mbo in faami nden eɗen ɗum jetta eɗen ɗum jarna no feewi so ɗon yawti eɗen jetta tabital Pulaagu ngal international en calmini hoorejo tabital Pulaagu ngal international e inde mbo immini o woni yette bari o hande o ñamata o haara nden eɗen ɗum mbiya bisimilla muɗum e leydi Gambia inde tabital Pulaagu international leyɗele meɗen hoddiɓe men guiɗoɓe meɗen wajiraɓe meɗen arɓe ɓe ɗo hande woni leydi Sénégal koto am Fari Silla Ka e hoorejo keso mbo Allah toɗɗi o e nder leydi Sénégal eɗen ɓe calmina eɗen ɓe jetta cukko hoorejo na ɗo ɓe garde délégation rewɓe arɓe ɓe foof en calmini en mbawa kontir goto goto hoorejo Guinée Bissau o ari ɗo eɗen ɓe calmina e malinaɓe gariɗo eɗen ɓe calmina e dendagal kala ko ari ɗo foof en calmini suka mum e mawɗo mum kala garɗo ɗo eɗen ñaago Allah yo Allah nattu ɗum e jaam tabital Pulaagu ngal Gambia minen kolla hande ɓamri ko fulɓe Gambia koko addi tabital Pulaagu e nder leydi Afrique ko addi tabital Pulaagu e nder leydi Afrique woni yo fulɓe nanodir gona gootum jokkodira gona neɗɗo gooto tinodira paamodira gandodira ɗoftotira mbawen hettu gueɗal meɗen e nder Afrique kala ɗo tolna na wiye fulɓe ɓe na lore na lappe na mbare wala ko waɗi ɗum si wona rafi kawral fulɓe nden fulɓe gare kawren nanodiren enɗodiren ponkodiren mbawen huule mbawen herse mbawen ɗoftoɗ ɗum addi tabital Pulaagu dari e nder Afrique tabital Pulaagu ko nderore Afrique ko yo fulɓe nanodir yo fulɓe ɗoftotir yo fulɓe gon gootum nden assalamu aleykum moɗon
tabital pulaagu ngal afrique fof minon wiya assalamu aleykum wa rahmatullah eɗen calmina tabital pulaagu ngal gambia he inde baaba tabital pulaagu ngal gambia baaba meɗen alhaaji sori omo ɗo eɗen ɗum calmina eɗen ɗum jetta no feewi eɗen ɗum jarna he dow hande ko kam allah yeɗi ngawɗo rendo kam woni kalifa tabital pulaagu ngal gambia e nder leydi gambia hande en jetti ɗum no feewi en jarni ɗum he dow daral mum e tinnare muɗum he muñal muɗum ko toñete mo muña ko wiyete mo muña ha nde ɗo ñalande yetti hande alaji ilo babam alaji ilo nden babam alaji ilo min calminima no feewi minen ndaara jamma minen ma ñagano judde duuɓi e battane moƴƴe e dow adne tinnare maɗa okkuma nde ɗo ñalande hande so ɗon yawti enen calmina ha hande exécutif mo tabital pulaagu ngal gambia daral ngal ɓe daari ha ɗum ɗo wawi wadde hande ngomijo argo ngo yo ɗum ɗo waɗe hande woni en jooɗima en miijima mawɓe darinoɓe leydi africa ɓe daari ha tabital pulaagu wawi wonde ha enen ne mbawɗen heƴde hande mbawɗen noddu ɓiɓɓe fulɓe ɓe kawra ɓe gona rendo woto wona ngo rendol ngo gonɗen ɗo hande ɓen ɗon mawɓe fulɓe ɓe aɓe guuri ɓe allah jeytiɓe hande hoko poɗɗen ɓe waɗan hoko poɗɗen ɓe teddinir hoko poɗɗen ɓe siwtor ko fotɓe siwtorede ko fotɓe andede ko fotɓe yiyede kamenne hanki hoko ɓe mbaɗi addi ngo rendo hande wiya yo en kawru ɗo mawɓe fulɓe wano koto am buuba balde en wano ceerno ousmane ba en wano hoorejo oya alpha amadou wano hoorejo kadri yaya en ɗin ɗon kelifaji wano fari silla ka en wano woɗɗe wonɓe nde gila e sénégal ha e leyɗele goɗɗe daren ko teddinirɗen ɓe daren ko mbaɗanɗen ɓe ha ɓe ganda kamen ney ɓiɓɓe mumen ganda hanki ko ɗum baba men mbaɗatno walla ko ɗum mama men liggotono ɗo teddungal moɗon laamu gambia eɓe ɗo hande noon ko woni ko ɗo lamɓe men fulɓe gambia en jetti allah e nelaɗo muɗum hande allah na en okki lamɓe fulɓe ɓe ganduɗa si a limiɓe hande ɓe mankata sappo ɓeɗo fof ko ɓe lamɓe fulɓe e nder leydi gambia ɗum ɗo ko teddungal manggal ngal leñol ngol heeɓi ko ɓamtare mawde ko leñol ngol heeɓi e nder ndiɗo leydi gambia sa laari ɗo ɗo jooɗiɗen ɗo hande special advisor sekou mbaalo mbo ɗo mo ganduɗa hakkude momi président o laa ko woni ɗon kala ko on yawata ko kam yamirta kala ko on accata ko kam yamiri ɗum ko ɓiɗɗo pullo omo ɗo omo tawtora ɗo hande o ardani ɗo place ko ardi ɗo ko wonde pullo mo woni o ko ɗum addi ɗum ɗo hande ko tagi hen ɗo ko gouverneur meɗen ko miñirawo men ko baɗirawo meɗen ko mbo ɗo ko kam woni gouverneur siyar aro hande nden ndiɗo leydi kam woni ɗo gouverneur men ko min mbiyeten ko gouverneur sénégal wiyeten gouverneur fawi hen ko ɓiɗɗo meɗen woni gouverneur leydi basse woni ousmane ba on ɗon ne mbo ɗo ɗum ɗo fof laa ko addin si wona leñol ngol e fonkude hoore mum e yidde hoore mum nden gouverneur on jarama sekou bal on jarama ko liggi ɗon ko ɗon mbawno jooɗo office aji moɗon mbiyen komin lamɓe tan jooɗoɗon toon on garani kono on daari on ɓortima to wutteji mon laamu on ndiñiɗi caggal ko addi on ɗo ko leñol ngol ko fulaagu ngu ɗon caggal hooreɓe tabital pulaagu ngal gambia ɗo wona laamu ngu addi on ko pulaagu addi en nden on jarama e ngal banggal so ɗon yawti hoorejo tabital pulaagu ngal international immini bo immini o ari ɗo minen ma desna kongi tati e nder leydi gambia ɗe hanki wiyano ko pelle ɗiɗi ngoni ɗo hande gannon ko fedde wotere woni e nder gambia pelle ɗiɗi ngalataɗe ɗo fulɓe fof ndendi fulɓe fof nanodiri fulɓe fof goni gotum min goni enniya goto min goni yumma goto baba goto enen ɗum jettira allah no feewi nden en keeɓi koɗo tedduɗo jottiɗo mi darnat ɗo haala ka taw ha koɗo o yetto mbawen ɗum bismade so en bismima ɗum ha paari horen mbawen continuer yewtere ɓeyta bandiri nokku o Djiby Ba lollirɗo kelogal bisimilla maɗa e nokku he bandiraɓe enen fof ɓamden mbiyen kelongal fa bisimilla to bismoto hoore makko mbaɗen kelle bandiraɓe e maayo ngo noon waɗi ndiyam
Pulaagu rendi ɗum balleɗe dengal tawaron en jettirino Allah no feewi bismillah ma timi ɓeɗenuɗo sinagol appel feɗe Pulaagu ma wona yaw inema wona yawa kullam wona janju wali janga yurminima kole kole kamba no sima mare Tabital Pulaagu kay dayuna anda bima kirifalle yude garal bismillah mada anda be Fulbe Tabital Pulaagu leydi kamɓe tani wuna Tabital Pulaagu leydi kamɓe tani wuna alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah e nelaɗo muɗum okkuɗo en ɗo nde ɗo ñalande teddinani en nde ɗo ñalande mawninani en nde ɗo ñalande men en jetti Allah e nelaɗo muɗum no feewi eɗen mbiya gelongal bisimilla maɗa e nokku maɗa bisimilla maɗa heɗo jiyaɗa heɗo mbita yimɓe bisimilla e nder tabital Pulaagu ngal Gambia e nder tabital Pulaagu ngal international minen no mbiya bisimilla maɗa gelongal a tawi min e yewtere he minen no kolla ɗo ko an jiiɗo ko woni ɗo kene nder e kene nden a jarama e wakkilare ma nangewol ngel lawol goɗɗugol ha jottiɗa ɗo hande minen ma hen jarna ko woni ɗo joni halaka ka wawatani juut ko ma jogiiɗo yewtere nde ko garoyowo en mbawa juutnu eɗen jetta fof kala mo nanani ɗo inde mum o anda ko tagaɗo woni timmani eɗen jafno no feewi eɗen jarna noon comité ji tabital Pulaagu ngal Gambia e ligge moƴƴo moɓe liggi ha nde ɗo ñalade wawi ni yarude nden eɗen ɓe jetta no feewi en mbawa ɗo daro noon immoɗen ɗo en jettani yimɓe ɓe ganduɗa ko foɗɓe yettede wono bammeɗen koto men woni Mamadou Madou Kande ko kam ji nde ɗo ñalande eɗen ɗumen jetta no feewi wono Bouba Michael Balde eɗen ɗum jetta no feewi Oumar Sompo Cissé enen ɗum jetta ko ɓeɗo gondo e tabital Pulaagu ngal Gambia ne'ingal awi en awdi moƴƴiri ha mbawɗen daro mbaɗɗen ndeɗo ngoɗo rendo meɗen hande ɗo nden en calmini fof en jetti fof en jarni fof enen mbiya fof en bisimilla moɗon assalamu aleykum wa rahmatullah Fulbe,
kanko woni ɗo jombajjo hoorejo Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten golle Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten Fulbe TV wari kam ɓamtawolde men Fulbe TV wari to men Fulbe TV tikkama ngam hanga hawta hoore men Fulbe TV wari